mi ala wolde ara iwenton tagge mo gido fulbe jonnete confier mojo fulbe gido fulbe t'es un jeune. Moi, Gongol, je n'ai pas besoin d'un groupe pour déstabiliser quelqu'un. Je ne ferai jamais. Taguer moi Guido Fulbe. Guido Fulbe. Maintenant, d'ailleurs, il y a un tracteur 5 et 300 millions. Bien sûr. John Heuti abandonne ta combat mo inda wadde on ka feng mais menen na ko imbe be yi ko menen me yi. Laisse-moi t'expliquer. Partagez maximum, like me fi Allah, partagez mo fi yo yudun parce que pay kunku mamo ya dum fama mo anda combat wadi traquer Guigno. Est-ce qu'on famille Guido Fulbe inda si RPG jonnima be jonnima no Masiwal 30 et 300 millions ayay wola ni no sutti mbudi toujours ko mbudi gollir amel jeune de l'axe no ga propose anabe 500 millions e auto be yahali 500 millions de auto tangal fakonde be jabali et appartement be jabali sabonu inugol abandon talit mo woni yo ko iwda angola rado ataw men e combat wala no manon gati na combat weldo wadde parce que ko combat mo walata a wata hebude hande kadi moy ngay wado linsere keldunde fi honno parce que a wata yade ko woni wo di hebata din di dabata din dépenser ma ko ange be ngore ma nyama ne me sibi dum pendant 11 ans ko me yaw men pakito sare me wada bana ya galenya me hebi ko me nyama me nati atanke din do lannali taw me wata yade me yakani men pakito yo kadi men dabba dépenser fito men abandonu combat mo men jokkio fito men yeggitu o moment don fi warabe 2007 men e warabe bawdo men fi yo men continue combat men parce que na goddo men woni wadande ko hoore ami anno mo wala no ma Guido Fulbe ko goddo na wadande combat amenen min ko mi jodi do la andi jeune be buy propose anabe dum min ko mi yalti ka prison yero andube ben andi ko jelu mimi propose ana e auto e appartement sare fiyo mi yaw RPG fiyo mon ka mouvance ko mi yalti le ka prison ngari mi ala mbudi bien sûr na tay détail jogo mais wonnobe gabe mi andi non feƴƴinirlo halla wondi kadi e torturation jiƴanno ka bandua ka bawa har jiƴanno ka bawa mi ari ay kadi nyande go wadugo live mi borto bawo ngo mi holla bawa ngo yo nun non yo on cicatrice ji ka bawo halla wondi dum non fo ka bawo beni be na baylan kali ko be na baylan honno be na baylan Sénégal mi nyawnda torturation ango min be négatif beni be adana lan kadi mbudi mi yaka radio min na FDG qui parle mini négatif benni kadi bay mi yalti ka prison na mi rewru ka présidentiel na problème bay mi yalti ko to mi rewri min ni maître Alseni Aissata rewna e lanka suudu maître Alseni no gonga min ni rewna mi wada video angon min ngi hajjali matu e mi euro président parti politique an parce que na sabu makko mi sokira ko sabu am mi sokira kankadi ko sabu makko wadi a auto makko on fella ko sabu makko be bonniri auto makko min may rewna la mi euro président parti on futur président de la république on mi ari mi salmini président Cellou Dalein
ay mi yibe taw yeso ngo henti parce que mi tawi mi woni fierande mi habbano kinde nyalande mi wawa yaltude kaso on moment do mi yide alpha duma e selludade billahi e on laamu alpha do mi habbano ki mi yalta e on laamu alpha do mi yide sellu jamais parce que min tigari mi gayni tajade négociation ji wadadi der ton mi sifotako. Est-ce qu'on va mi ari mi salmini président parti politique mengo mi wadi direct bay be yidum mi noddita no bimine nyande ka justice be wadi l'encontre judiciaire casier judiciaire joni mi yaltata len ni nyande be sak lendi vendredi ko mi présento e der dum tay proposition ni no wadde mais hatta no mi wadi direct fewndo prisonnier be me meso ki goto susta wolde mi yalti min Alpha Condé ko dictateur buye mabbe ndi kum pay kundo kum fetu ko bien sûr lando hande mi yaltuno ka prison fenatadi Koto Muktar Diallo wanno effort fiyo mi yaltu mais en tant que famille en tant que frère ce qu'on fait mi yalti mi continue combat on moment donc kadi ko satti man donc andite de fewndo sattuno wonno indi Alpha Condé ko dictateur jo tay le cercle ni mi yano justice il faut les andi il faut den andi hande anga dereke do ani sibe jonni ma 300 millions aya andi ja combat mono da wadde ko bay harda c'est pour cela nyande go film no pay ko ka réseaux sociaux do nabuda adane be birede minni dum don non tun won interdit ko pay ko on vidéo be rewri be nangibe on vidéo film a on do grevude milla wawno wadde ami gad fiyo mbudi are juuda mais he si nyire her sa defama dimo walday Kido fulbe andi ko combien de personnes fi kala mi wala ki ma holima kada andi ko combien de personnes wadi gikkema no wodi halaji si tayda hida da teddina a doa ka yaltingol linka wundu ko ma publiquement andi donc hande aysi aya hal RPG sa luttiti cela veut dire ko baya enda ki tracteur on e 300 millions men no wodi be bunnobe men do onon ko hudabe parce que on jabali mbuli on jabali goldugol Alpha men hudaka ko fi nafi amen men to ko fi bi be amen men si me welni jango bi be amen be gadi bebi ni riyama comme no me wonano bebi ni rede no wara wela est-ce qu'on famille partager maximum est-ce qu'on famille be dun no fo yimbe be yi gido fulbe na dun do woni important no ton mais yi don attaque dira kati non fo na important on tongi de fulbe yewti men honno mbudi dimbe be mobindiri Afrique din jonnuma honto joni mbudi CJFD din parce que on arata do dino mbudi fo mobondira dino fo mbudi mobondira aron do innugol men on habi inada yaade RPG fi majjintingol piji dingol on justifiant to men ko jeune be jelo na budon formugol mede humpa dum gido fulbe ko jeune be jelo na budon formugol ko jelbe jelo na budon formugol mbudi ngonto di woni yewto mendu na yo ngadde ngafe ono do mi yange grand jongi don sonka ka réseau don mo beno wola mais na dum do woni important ko mbudi ko yimbe be mobindiri jonni on ko fi ko innu don do wadande leñol gol ko fo parce que min papirabe an tawaay mum kawrabe an tawaay mum mawbe an tawaay mum ko dim mbudi do landa don honto di woni ko sukabe ngelo fulbe nabu don formo ka ko sukabe ngelo yobando yo jangu ka ko sukabe ngelo nabu don do Sénégal in non joni yo formo fi jango yaro wona ya do bon cadre kako suka ben jelo darnando ou bien ko suka ben jelo sodando ngoto maduma yewte men fi dim mbudi ko dingu men ngumpa gido fulbe na fi 300 millions de tracteur ta jogi ko buri 300 millions
mais non ko be famata be nado ton idin zueji mo on zue birdi mo e famata be nado ton idin remarque taw de mi yuno do souvent waccuda do présidentiel loi on sati bari parti IFD on wonbe rafbe natude mbudi on sati da waccude sil dale président do se IFD a yennude sil baydo mobi dirde mbudi wacca modi sori mawdo sori bien sûr ande aya ni kadi a duñi mawdo sori cela veut dire a duñi kadi mawdo sori ne don non do ya duñu de mawdo sori mbudi mobaadi Afrique di mobi ndir yaadi gayna jonna mawdo sori ma yewto men ko jeune be jello nabo don fo mo gol min non ga yawda do mi yeygol yawda do aduna joda gol loy wula mi yeyi billahi ka yawda don ko yewtu don ka yido don mi yeyi do non noddanga privé mi yewte fo mi yewta ko yewtuno don lawol bisaw mi yewte ko yewtuno don fiya andu mi yeyi yewte men ni mbudi dimbe be mobi di yon tuni ma detto mbudi ay ko mbudi fo darno ngawa lattan jani fuuta darno lattan burdo jandu de on fuuta si taw ngandi combat mo fokki don on wawo ta marsude few parce que yeyi ha combattant be mombe rekili remarquer ko satti wo ko satti a président me rekilata ay me woni ka prison si me yalti ko même système me wolata o dum mi mo woni yimbe buyno wola do si be naati prison nyande hotel si be nama be ba mabbe na ba mabbe be wola billahi wallahi ben tata ba mabbe baba aduna en tant que do régime do no lutti est-ce qu'on fait yewteme dimbudi honto di won andi non men ko sukabe jello na budon formugol gido fulbe après non accia don non imoda non on sati yaha nato ya RPG na hunde si andi ni men sukabe hara inna men minabi sukabe temdere formoygol joni men ngari yaado ko do duma wadi est ce que on fami joni ko dum do men faala après ya RPG mais a detta tambudi yimbe be inna be sodane tracteur fiya ya RPG mais ko dum wala ni on combat monde wadde on min dona selludale mon wadande combat ko horiya andi joni calculer bimbi be mo be yaay do golle sa hebo yaale yaay kata parce que ko hore ma on ada bande fiya balande jango aya c'est pour cela c'est ba kende mede wondi ça yi c'est ba kende l'encourage min na selludale ma 4 fois comme yé prison ko fala mi rekilino 4 fois comme yé prison ko fo mi besoin na ki ande kadi bakagol goddo fi yo mi ande mi lamarata mi besoin na ke bakagol ay goto fi yo mi waw yidugole kala mo mi fala yido ka ledi do min lamarana gongore min gongore le révolutionnaire mi besoin na ke no mi fe ino moment no min jandino telendu no min jandino aranaka bandu kadi ka hakkil e ka jikku e ka andede e ka gollidal parce que yimbe be mi gollidi ben fo be teddini fiya kala ko woni hakkunde me goddo nanata aduna amin mi yeyi ka jonno do yewtu don non yawno do salmina do alaji kabir est ce qu'on va pijigo mi data wolude me gido fulbe pijibuy mene me yaltido men attaque modi sori mais ko am pousi men fo yo me yaltu men attaque modi sori da andi dum no ka parce que ko ngara no attaque selu dale ko ngadi pousi hani nge vasto kadi men attaque ndir da andi ko ngara no attaque selu dale après minute di vasto min yo wola ne afamali wadi am attaque modi sori mais min kala ko mi woli parce que min nako woni hande ko nako welo ngo wada hande ko like moja nako welo ngo wada hande ko min daroita
na fewndo yimbe ben fo mobi no soja ko mi ndaroyta ko honto woni femmu honto avenir mum on iwri ko dum mi ndarata kon ko dum mi ndaroyta on mo man ko mo wonnay no on ala no famude fiyo on ala no lan famude mais on famayna awara yeyin non gido fulbe yo yewtu men mbudi moɓindiradi ɗin iwu Sénégal nabi kambi mbudi addadi ka orange moni addadi orange moni mbudi moɓindiradi Instagram Facebook Messenger WhatsApp Afrique ɗo honto ɗi woni sa justifique ɗum ɗo ara ɗa wawi yidde makanera mi yiiɗa innayi ɓe hollidire makanera sikku DRPG ko fewno ɓe wonno kam mouvance fusɓe ala yaɓe conne trop hande kadi noon fof andi sa yiltitike ɗo kadi a wooli a défandi cela veut dire ko ɓaya jonno yaka 300 millions e tracteur fof andi combat monɗa wadden ko combat moji min ala ko mi woranaka ka réseau sociaux ɗo ala ko mi bonnaka inde mais a joni mi rekkilali ɓawa ko moni ko par ce que ko hoore am moni waɗande ko combat noble moni wadde min mo wolani noon min gongore président wolino min mbuɗi gaynatala komi aden honneur yiɗuɗo anditede weltane mais ko ɗum wolanen instant e comportement men o teddine ɓe duwaɗen teddinde ɓe yiɗen ɓe duwaɗe yiɗude ɓe abom no dum onno bari onno kufa waɗu demande mi noddama intervenant waɗu demande mi noddama e yewtay si on si yefde ko faala yewtu waɗu demande mi notte yewte est ce qu'on famille kala faalaɗo intervenir yo waɗu mi intervenir allo assalamu alaikum waleykum salam kayfa halikum ay gonnoy gongore fabio alhamdulillah wonnaɓe toon fof no e jaam andi sujet o ɗo kan ay toujours eɗen ganata feti on toon kadi maɓɓe ko tooli wowɓe maɓɓen suivre ay alhamdulillah nan par ce que ari mi andi haddita allah o daray on toon ni la Algérie ɗo mi yettitika Algérie ɗo men par rapport situation émission ko wonɗa ɗo ko andi min gonmi parti affaire innoɓe no woni ɓawo selluman no wallitade sellu ka réseau sociaux ɗo ko haala en jiɗo ɓuri ɗuɗɗin ɗon quoi angon mi aroya yewte moƴƴa angon na andi mais sago ngara Allah na adi mayro e ngaroya yewte moƴƴa par ce que ala anduɗo mais yiltitike ka 2 heures mene mais yiltitade ka 2 heures no par ce que min desidi hande kay ɓayi laamu ngun ko fenade ɓe joppito mais yiltitike ga menen o mais e ngaroya yewtude par ce que an histoire angon ɗa andi ka depi mais ka fenga anda piji puyɗa andi nder to kan min an histoire angon o dernier histoire torturation on ɗo ɗuma kidnapping on andi on no fuɗɗori mais ka fenga anda woni e ngaroya yewtugol fiiɗum mi arana hande voilà maintenant toutes les façons min ko numinatama par rapport e jiɗo fulɓe ko woni expliquude ɗo affaire ji innugol ɓeya jonnumo tracteur yo golla ɗuma ko sappe ko haalugol par ce que ko mokagol ɓeyama ɗumanno fiiji gono to mais min ko numinatama par rapport situation mon noon ta écoute quoi combat mo jokkuɗa laisse-moi t'expliquer hey antigi ɗandi ñande go plus de 100 millions sendama fimiyo mi nanki bien sûr et moi aussi je fais partie les jours là même est-ce tu sais que réellement aussi j'étais informé way lamandi jono andi ko ɗum mbinni e ngaroya yewtugol ɗum ɗo en fof en andi ola si a yi woni ha goɗɗo inni yo laamu jonnan ɗum ɗo cela veut dire mo faalaɓe jonnum si ɓe jonnimo waɗay ko faale woni mais ɗum ɗo fona probléme andi ko fiyonnu way ko kanko puusiɗo ha yimɓe attaque mawɗo sori
Waaw bien sûr mi maajuji ɗin fof kadi ora wata ga do selludale fiyo mbe be ngata ko mawdo sori en fo de ngandi dum dandi ko réseau dandi e gongore mi halante on do wotere ko réseaux sociaux do buyno wodi ko commerce woni wadde quoi ko hollitagol woni wadde quoi vrai combattant be fo na andi vrai combattant be parti IFDG on fo no andi combattant be ben ton afami ni ko mi andi vrai combattant be ben ton ko ende tay ton tigi combattant j'ai dit ça moi petit est-ce que afami ko mi andi vrai combattant be ben ton ko der groupe ko an mabori e grenade ko minata wawi wadde tawata yi pium hollay ko gorko yagal e parti IFDG on parce que mi langandi onon non e mingom mi tawama e piiji buy tawata ko wawdi feƴƴude kadi harani ko innete kadi ko piiji go kadi no ton ara e ɗi rewra quoi ay ka ara ko hoore fenande kay toñe kay watte han nangue ɗon kadi tawata yi kadi ereddi go waɗa mais heddiɓe fof ko yaltata ɗo inna no wadde combat ji no waɗa ni yani sofa e tum ɓe doga ɓe suuɗo ɓe yalta ko réseaux sociaux milla waɗi ɗum ɗo la waɗi ɗum ɗo wecce ɓe hollata vrai yaga wonɗo goto kon fof grève ji feƴƴuɗi ɗin tan alpha fof no andi ko onon dari a faami holli way ɗiɗo woyri kay ɓaawo kadi fulɓe ɓen kadi par ce que na ɓaawo sellu wonno ɗon ko ɓaawo fulɓe ɓen ko soffi kon fof kadi toujours on yeddani kay konngol ɓaawo guinéɓe ɓen a faami mais no woodi hoɓɓe jooɗiɓe e sikki ko commerce watta ko réseaux sociaux ɗo argolinna min ko ni e ni ma ni e ni buyno ton ko pedeɓe simple na worɓe ɓen adowaka yewtudude ɓen discuta e ɓen waɗi combat ma on ta jaɓo ay discutugo e maɓɓe ko réseaux sociaux ko ɗum nde balle mi naniida wadde en direct goɗɗo goo no landoma fi affaire parti mo innitirɗa onno ɓenta mutta ka ko mboy maɓɓe Ousmane Gawal ɓe landoma ko onno e programme ya noddu on ɗumannoɗamo min idde an on ko hoore leydi ɗo ɓay tun guine en ala sutura kañum surtout enen fulɓe ɓe en ala sutura tigi ko wawata gollude hara soba e hoorema sina ko réseaux sociaux min kono minatama jokku combat ma o ta jaɓɓu goto trompe ma e combat ma o kamɓe faalaɓe mbuuɗi ɓe yoɓe yaw parti Alpha Condé sigu depuis Alpha Condé laamni ko on ɗo wonno e nanomari formation min ɓe yewti ko téléphone un jour moi je l' appelé ari an tanguiɗa ko prison sirete mi noddimo ko wennimo mo wadde formation ko onno ɗo ko onno Mali mi noddimo min ndimo a formation onnu e on ɗo wonda wadde a faami kam moi je l' appelé au téléphone il m'avait dit maintenant e yomi soodu carte ɗuma onno ko yiye e mi andanaɓe on ɗumba min nokke mini probléme ala min ndi ɓay ko formation joni wonno wadde min siday ko formation même menen tigi men faala démission nugo parti maɓɓe par ce que mbeɗa andi ko fenoɓe quoi mais yata o kuppi direct o raccroche téléphone o par ce que ko fenale ɗen ɓuri ɗurde ko heɓugol yimɓe daroɓe ɗum hollito ko réseaux sociaux ko ɗum woni golle maɓɓe onon wonɓe wadde combat ji mon ɗi continue combat momon daare si Allah wallay a faami évolution waɗira guine en fof wona liberté totale sori la guine no waywa giggol maɓɓe no waywa giggol faaru welo dadis feƴƴino a faami ari konate feƴƴi ari oɗo kadi fewndo ko yimɓe ɓen innata ɗon hi no weltanimo ko fewndo ɗon o liɓi jama o fof a faami hande kay si goɗɗo yaltiɗo innugo kañum ko parti Alpha ma ko ni e ni accoya sa jaɓa e discutugo on ko réseaux sociaux ɗo waɗa direct ɗumanno ɗon quoi respecte hoorema teddina hoorema waɗa combat ma o non conseil mo tum fiyo andi yimɓe ɓen fi mbuuɗi de o jogini pete awa randa CFD o ɓen ko ayon mbuuɗi gonko ɓe jokki affaire ɗuma e hollinugol ko mbuuɗi ni e ni joni si ɓe hooli hihi ɓe yaltini jama o ɓe wadde jama on formation ɓe holli hihi formation ko ɓe waɗi taw hay a yiwɗamo jogini arme taw anday taw ko arme tira ɗum photo simple no a faami si mom formiɗo net ni o duwano ka e haalde o yittitotono ko wonnoɗo ma o wona nu han anda yi goɗɗo laamike ko faalanoɗo hewtutude lagine heɓi laawol no hewtira lagine hande kadi ataka fi heɓugol mbuuɗi ya yiltito a parti Alpha Condé waɗa birdi barra ma jooɗo ko réseaux sociaux ɗo wullugol inna fulɓe ɓen ko ni e ni mawɓe fulɓe ko ni e ni hercingol ɗuma quoi vrai combattant jon mi innata min ko on tato petmi anndi ɓen ɗon tato kay ɗan anndi way hiɓe asimi kadi koɓe décidi kon ɓe waɗi kadi mi yii kadi ɗum ɗon kadi par ce que mi tawama e piiji buy kadi sakkitode mum ko nangueteɗa mi tawama kadi faami peut être kamɓe woni anda mais anda anndi faami
mais la andi way ka ko kadi jodi kadi yeso jama kadi fudo e halu do kadi be anda be ngayno min nabe fiyo be andu ko gorko jodi yeso jama fu kadi be anda be fami parce que mi tawama ma bori kadi la même chose kadi a fami mais neddo fo si tawi o andama on waddali pijo holota ko ma o considirta be heddi do ko watta do birdi ba tayna duma ko analyse abo analyse an yore ma mi yaltuno kap da andi torturation mo mina bio après 3 jours antiki da andi ya en commandant itta do sabwa en fode andi mi tortira sabonu abotu aita wola le fu sabonu sabu ko andi nimbe ben kon tum mi kitna pama na dum perdi no post makon don fe ina ban tortira merdo bandan do foko jija mais que ayuno la yalta kare so do na goddo fa bola woron war wadani mais gon mi minata jamao Nengo mina ta jamao yo faut continuer combat mungo Johnny di renjure fika meglio mas c'est très important parce que si men merci na celudare woni martande ko fi men ngem fo na sidia wona goddo ko fi gine fo ande sindi leydi no joni e continue darna université di jani hôpital di roji goddo ya tatini zi nyawda gol mamar e fo ko intérêt men sina wono di ko intérêt men en fo ara mi gol mari wolu god ara bon sens yo alla ya nato e jammo jere yo alla kala biddo tino yo yaltudo ka leydi do alla to tampo alla yo yaw haw yalto yo alla bantu tindi leydi sa yande be do moi je te cache pas la vérité parce que tu sais l'armée guinéenne dumbuya o décianci jeunesse guinéen mo ma fami jama o kon woni problème mo nini ni kon mi torto jeunesse on fo mi jeejadu kala bihi andu no yidi population mo no yidani hore mum no yidani hore mum pantal o woni union da woni sengo wona da oda wallindire dare alla jonnira wawo gaynude normal wo parce que si on jama buyno wodi do a fami inde jokki dabbere commerce quoi min non la ngandi non parce que min mi rewi a fami mi wadi 6 ans et 6 ans ko mi wadi ko mo fo do ngandi kadi onti ko rewri don kay mi andi kadi way la ngandi kadi ko responsabilité a fami sa yande buyno leyde porto ibe andi kadi way ko parce que woni sana papa yeyi kadi hango sikkanodo do gayna e wari o décianci jama o décianci opposant be buy mais ko hore makko décianci comme torto jama ta jama surtout enen fulbe be wota en jodo wikkoniren ko réseaux sociaux do ay bidire holli tagol wada piiji ko tawata hi en ala secret quoi ko non buru hulbinade quoi sa combattre comme no moni de programme ji moni no combattre ko bernde wada ni destination ma ko bernde mais yattugol min ko dum do min ko ni wulla e réseaux sociaux na do woni bernde maru wada calme wada ko falla ko formation ko inda ko da wadde continuer formation ma min ni ko wonno so ende joni mo wadi prêt iltita ko formation ma ko je suis prêt plus que lui parce que min la engagé burimo on formation ko woni halde do mais parce que ko fo yagal innu go la so de carte ko ni fenane min no dimo téléphone min ni gonno fi formation o inda la ko carte to inni ko formation wona wadede formation bakkale toujours mi kon min tama toujours big up aray bon sens à nous tous que Dieu nous protège aray onon guiné be yaltube be alla yo hewto e janka ko fa foki don don alla tonge onon kala desidudo ha yaltindi leydi yo alla to alla ton sonjo e lawngo yo alla naado ne jan leyde porto ko fa lonko sa yen dogi leydi men den ko bayaray ko tañinagol so yawori to Marseille allo way bawdo sa ko man ça va gonno fewni wa Noël de famio way alhamdulillah ono le lagine to Noël de no munya nan ok aray mi CV de ok, mais c'est vite de on sait mais juste mi no di ma fi à Portugal un peu de correction concernant CIFD on quoi. Même personnellement comme on est président de Zen Antenne Côte d'Ivoire.
président des jeunes on a un président antenne mais comme un président des jeunes au niveau de la jeunesse antenne Côte d'Ivoire mais do ɓuri tañinade guiɗo fulɓe ka structure CIFD international guiɗo fulɓe minnatade o ñamata to mbuuɗi mais o wanda on to mbuɗɗi woni tu vois non parce que wano min Côte d'Ivoire min komi président des jeunes mais mi anda on to mbuɗɗi woni mi anda parce que no, écoute mi gayna raisonnude écoute komi président des jeunes mais trésorier no woodi tu vois non donc min si min ni mi langandi on to mbuɗɗi woni aren feni puisque ko trésorier vice trésorier trois trésorier no woodi andi fayda sa wola fi mbuuɗi ko ɓe yiɗa e ɓenno normalement ou bien donc CIFD o mi ɓuri tañinade mi anda dey ko rôle hombo guiɗo fulɓe occupi ka pays makko d'implantation mais sina trésorier miɗo ɓuri tañinade wata ñamude mbuuɗi CIFD ɗi tu vois non siko trésorier noon mi yedda ɗum noon peut être ɓayara e mbuɗɗino e jungo makko non peut être mo wawi ñam mais siko communiquant o wata ñamde mbuuɗi CIFD parce que wano Côte d'Ivoire meɗen mari 3 trésorier tu vois et puis premier trésorier on vraiment ko pullo Fouta joguitiɗo kalsi mawɗo ko milliardaire on ɗon minnalde o ñamata mbuuɗi CIFD mais ko ndara ha o jonna premier tête on ko no ton tu vois non parce que il fait partie des grandes personnalités de la Guinée Conakry qui réside en Côte d'Ivoire avec beaucoup d'actifs et puis c'est bon tu vois voilà mais ko hedditi ko gonga ko wiɗa ko peut-être en tout cas je suis pas d'accord pour que on sort yimɓe ɓe yaltuka réseaux sociaux wullitagol ma naviguira yara partout anda direction jama on tu vois mi fala wala ko mi ko tere ko si c'est ba la wadi animi ko me révolutionnaire mi hulata cricketer mi hulata ay binede ko ni andi tun sa gayna goddo hulata ni pejino fo c'est yebde programme tiki ça fait 2 ans on garde do ka ouais no ka ɗum no yewtaga privé est ce que ɗon mari base ko tawɗon ha joni on heeɓi yimɓe ɓe naɓu ɗon formugol am bon voilà ko ɓayni daga privé an joni ƴettu numéro o ma addanam numéro ma o mi noddama an tigui mi waɗama en contact e yimɓe on ɓe Conakry to yewton tu vois parce que ko yuɗa ko an kadi ko ka comme ma on andi ka comme ma min ko minnuma ko présenté ma ko en tant que président des jeunes antenne Côte d'Ivoire remarque o ɓonama hunde si mi anda fimayre mi yalta e minda mi anda naturellement antikiɗa anjira kadi noon ko kanko puusiɗo ha mawɗo sori yenna ko yennako par ce que kanko wonno yennude selludale on fole on anduno c'est que c'est andi communication ji andi communication ji ɗin ka Facebook yoɓe goo waɗa woni ɓe ala repère ɓe ala c'est que ɓe samisa woni e communication o siwa ɗum guiɗo fulɓe rôle mo joguiti on o dowa ka anda yalɗude wala fi makanera wala fi mbuuɗi parce que mais omo samisude communication ji ɗin wala fixade objectif direct ivano mo divagude wala kanko tigi wala position fixe ko samise woni ko samisatake communication na ko samisete mum foti sa foti gawde communication ko ya wolu quelque chose de clair et net harana ya divagu parce que ça voilà parce que ça divagi jokkuɓe maɓɓe ma mijinoɓe jokkugol maɓɓe a ƴetta woni hakkille maɓɓe ɗen wujja hakkille maɓɓe ɗen installa dut kawre maɓɓe tu vois non ko CIFD créété wodu no ɓuyno duwel mais min mi tata on duka mi communique hunde nde mi landoyte janggo fimu ngara mi anda on to nde woni ande en tout cas min goto laisse-moi t'expliquer ande wawata wondude ɗo mouvement moɓe mbuuɗi ɗi mbuuɗi tawa président jeunesse est ce que a faami tawa an anda e fuy ko trésorier tun andi président o anda non laisse-moi t'expliquer kota avance ɗo sinama trésorier mi rectifiante min ka plateforme miɗo andi ko jelo soodi karje ɗen au niveau de la Côte d'Ivoire ce qui veut dire que miɗo andi ko jelu trésorier on joguiti a faami mais je t'explique mbuuɗi ɗi si minne mi anda fi majji wana ko comme si min mi wataɗi yaltinde mi waɗade ko mi faala par ce que na min joguitiɗi tu vois non mais le fait que miɗo andi ko yimɓe jelo soodi carte plateforme on no répertorié inde maɓɓe nden e andi no wonani mi facile annugol mbuuɗɗi ko jeluɓe joguiti ou bien no wonani kadi facile adhéranjo ɓe par ce que sa soodi carte hande ɓe winda inde ma ɓe winda numéro position ka fewndiɗa ɗon e soodiɓe carte on siko 1000 personnes siko 900 position
asa ke be ala ka anten sibe ka anten haray be parce que ka anten ha ko woni min gonno mi faala andude aha menen fijugo mo wolta mo detti ayre dartike mo finkani on wulata sino jogi sigundi ouais o fami ka ta goto fiju e ore dinité jama menen men faala hunde moɓande ça fait déjà men faala ando objectif on ko nun ɗon e yewte privé merci parce que min andi kon ɗum min mi yiɗa ko yaltugol ka réseau sociaux ɗo gonga waya ko indi ko nde ñande woɓaɓe woli fi porte droit kaji ɗuma porte droit ka jom kefere droit ka jombude ko jombuɓe porte ɓen du yaltino halbuno ɗo amin mi yiɗa ko yimɓe yaltata halbuno e ore fenade en fo ɗe ga jangi e ore est ce que no wodi ko pirana ɓuuri dina en tout cas min politique mi alande ko min politique ilam yalti lagine are ande mi waɗal politique ande mi votali min politique ko seyebde nadi mi politique mais sa ino kadi min seyebde na goto invite mi ko min invite ore anga ka seyebde parce que ko min nani inde nden ko min nani objectif o mi ari mi aderi sabu ko min nani kon tu vois ñande noon kadi mi tawi ɓe derayi woɓe derayi ko min nanno ko wo min tigi mi yitta e juuɗe ande mais c'est pour te dire que en tout cas woɓɓe no ton na ko kamɓe addi ore maɓɓe et je pense que la philosophie qui réside au CIFD là, c'est la victoire, c'est la solution finale à notre problème. La yaltine ko yasi do quoi, wadu sensibilisation ma qui ko on a kon quoi libre. Donc pas de révolution. En tout cas, au niveau de la Côte d'Ivoire, je pense que yimbe be noni témoin na yude ko fe yude ko ngaray min la dey antenne ji din fo no labi mano no jogiti gonga mais au niveau de la Côte d'Ivoire en tout cas on est dynamique. On est soudés, on tient à aller jusqu'au bout, Inch'Allah. On tient à aller jusqu'au bout de nos efforts. Parce que c'est la solution, c'est la lutte qui libère. C'est la lutte qui libère l'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte. Je pense qu'il ne mérite pas qu'on s'apitoie sur son sort. Sur ce, je vais vous dire, wassalam. Allô? Ouais, on peut pas minutes. Est-ce qu'on fait? Alors, il y a une réponse en allô? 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 Est-ce qu'on va? Mingo dum marko mo wala. Ara yi baru be yewta ko honno pijiri woniri ci be ya RPG don ara be continue ya do RPG ma be ngun na hunde ara yi lagine do ko famille mo be ya politique mo fala ara kat jodaki yenni ay goto o dum mi marko mi wala no onno mi yalima wadu demand ka ko dire wonno wadu demand nod est-ce qu'on famille min ko dum marko mo wala wa onno Boubacar wadu demand ka ko dire wonno re ko dum mi marko mo wala décroche like a vidéo partage normal est-ce qu'on famille ara min ko dum marko mi holla yala ko mi holla hay fusina fi dum yin waaw codendirde juuɗe waawi marchinde kamen allo allo partagez maximum
ara min ko dum marque mo online chonni dire tuude fi quand même no marché c'est très important c'est quand même marché ko faut marcher est-ce qu'on va mis quand même marché ko faut marcher si marsal kar ko faut c'est quand même marché billahi ko faut marcher si marsali kar ko faut di marché jonni dire juude ara gido fulbe ko ala marno wolan golba avant de awadde goddo ya yalto justifioda andinami ko wonno woniri est-ce qu'on va mis mais mo volante si a woni nokku gon ton fo hidatama mais si andi damari hiduɓe ma ɗuɗuɓe suɓay ko wolata kon aray siko yiɗin no gasa dimu mago no ɓuri 300 millions e machine ko ɗum mi sikkata de wallahi ko ɗum mi sikkata ganda non de kono ko ɗum mi sikkata dimu mago no ɓuri 300 millions e machine no wodi alaji ɗi woltaki allo allo ɗo ala famodirede quoi dimu mago no ɓuri 300 millions e machine mi sikkata de mi sikkata aray ko wakkilagol sonidira juuɗe ara en attaque dirani yiɗidirani est ce que on faami aray remarque piji ɗin ko enen to yartugode attaque dira ɗo faami min ko ɗum mari ko ngo wallahi waɗu demande grand gakoy ɗon no wala ala feƴƴude aray joni yomi acci toon tigi tigi yo Allah ɓantu fiiɗi leydi men Allah waɗu barkeɗi leydi men yo Allah wawintin yo Allah yiilu ɓernde colonel Mamadi Doumbouya nden o wawa feppindingol ɓiɓɓe leydi ɓe mo wawa wadde justice o wawa wadde élection libre et transparent ko ɗum min mi toroto Allahu taala par ce que kanko tuwa Allah itta ɓe yimɓe bonɓe binde makko waɗa moƴƴuɓe Allah moƴƴinamo fiyo moƴƴin kamen c'est très important ɗum no ɓuuri e ñande o innugol sans président ma goɗɗum par ce que si oɗo yin ko goɗɗum kadi arata yo Allah ittu Guinée ngande kadi e o soñjaɗo yo Allah ittu Guinée e o tampere ko ɓe wondi ɗo yo Allah ittu Guinée ɗi ko ɓe naada ɗi duuɓi ɗo fuu atot etno ka hoore maɓɓe yo Allah waɗu justice wona sabu justice waɗa e min leydi Allah yiilu ɓernde hoore colonel Mamadi allo allo ko ga assalamu aleykum jarama toon de on jaram de tan ala toon de famille voilà ko fiyo débat mo wonɗon e muɗum ɗo c'est très intéressant ko wonɗa wadde ɗo gongore c'est très bien andi min ɗo idi an affaire CIFD o aloyɗa nande eyi la jenti voilà ɗo koko wiɗa ko e mana giɗo fulɓe kone wiƴantude jama o fi carte fiyo CIFD ɗum ɗon fof soodi buyde soodi lay min ɗo jon ɗo haɗay ko ɓuri moƴƴude koko wiɗa kono sellike jama fof fayda ko yiɗe ɗum jogi so tawi woni o décidi e mana intégragol ka RPG arc-en-ciel fimo tan ƴini wano tracteur ma 300 millions tant mieux pour lui kon tun haray yo aro justifie o taw o andina en yeru carte sodaɗe en compte o mbuuɗi ɗen ɗo woni o andina en wi o versiɗe ka compte CIFD au moins haray ko ɗum mari ko mowra ɗon ɗanande ka no laaɓude no laaɓi grand aha ko ekkiti ɗon ko kadi noon o andi fayida ɗi communication ji goɗɗum ɗayna e on tigi andi won o RPG arc-en-ciel no wawno noon fewndo Alpha Condé ɗono tawi situation ji ɗin no juuɗe maɓɓe ɗono ɓe kamɓe jogi banque central bala banque central kamɓe jogi impôt ko kamɓe jogi douane ko kamɓe jogi mine kamɓe jogi or e o tan ɗona goto compte maɓe soodi koye pay ko yennayi koye fof wano Ousmane Ñeeloy jaaje mum honno Fatou Ñeeloy Korboya e woɓɓe goo kadi ɓe fof kamɓe ɓay ɓe ala projet gollugol leydi fino leydi développé ɓe ƴetta e mbuɗɗin tun ɓe senditana yimɓe ɓe woni yennoɓe tun andi kamɓe intérêt koye ɗon tun e laamu naafi yo yimɓe naafi toon
seede muɗum ayi audio Alpha Condé yaltuɗo e ɗo balɗe o wooli inde défi qui sont à l'abbé qui servait à déstabiliser Sellu andi ɓe fof ko wonanoɓe yoɓede joni noon Fatou ni wo goto ngo kanko. ayo min ɓe hooli goto wonay kanko ɗimmo woni ɗum ɗon hare Kanko tigi o ni wo goto ngo kanko. eyo O meɗi mo o wurata. eyo ha And cela veut dire ko ɗum Fatou yaltunoɗo ni président no violi mo ko ɗum mbay min nani ɓe namotorke pardon min ni o yaltay. Bien sûr, pardon Macron, c'est normal. Mais yo yaltu andina jama on fof ko onno inde ko président violimo. hari ko Ko toñi wonde o fenaki. toñe O andina ɓe ɓen ko président o inno ko président violimo. O inno ko président violimo. Yo andi yimɓe ɓen ko Alpha imminnomo honno déstabilisirte cellu ko ɗum wonno ko hakkille maɓɓe. Ɓaɗa o toro pardon ɗo kamɓe noon tiwoɗen ɗo fi pardonnage. Mi argolina tum pardonne ɗen kanko mo waɗi. Pardonne Ousmane Ñeɗen kanko mo waɗi konko waɗi ɗon. So fuɗɗike pardon o yo continue. O ara inna komi inno kon seldal en no violila na gonga. Oyna joni selludal e muññanola par ce que he a Allah si a waɗimo a torike mo yo yaafotomo. eyo ko ɗum ɗo innete e ɗum hara o torike pardon e hoore ko ko vrai pardon on no donc vrai pardon on no voilà miaroya waɗi golla e film spécial si Allah jaaɓi voilà koko giɗo fulɓe woni wolde ɗo fayda ɗum min ɗo huuli wata o yiyano erreur wata o yan ko yimɓe ɓawɗo heɓuno ko wano Moukhtar Diallo en ɓe wano ɓe wondiri Alpha Condé ha seeɗa joni no boni toon moƴƴali ga andi joni mi anda no ɗiɗo boni par ce que mi wolana on hande si guiɗo fulɓe yaali cela veut dire o endaki tracteur on e 300 millions eyo epi hey ko hande RPG biyendi maɓɓe ni fof no gela ɓen marago e goɗɗum fewnu ɗo RPG no ɓuuri e fayda no fota e ɗuma ɓen honto ɓe mari jawdi koɓe jonnamo fewnu ɗo so waɗayno ɗum bete waɗayno ɗum fewnu Alpha Condé wonno ka pouvoir fewno Alpha ka dari ɓuuri tan no jonnede kon ɓayade on sati ka inna gré fo imo addede ay konti makko aha ɗo joni sawe o il a trompé de période quoi période mo ƴetti on ɗo fayda ɗo tigi tigi on faala tun gonga ko paykon honno paykon saari wi hanki kon o heɓata o ronkay o faɗa e joni tracteur on faɗa 300 mille o faɗa kadi jikke andi allo no woniri o faɗa e fof mum joni so renaki he miile moƴƴa miile ka jama on heeɓi confiance e makko ɗon hoolimo ɗo ko ɗo joni o faala trahisude jama o wona to feewani ga kadi feewa ni ko hayɗo winnugo hande dimanche o nodday kono e laataki noddugol ngol taw no gasa tun hara kanko o wi no mo jogui numéro makkanira o hande o nodday mo kono noon ɓe famodiral nandi ka ɓen haare wolani mo tigi tigi o situation mo naate ka parti toon ko par conviction andi noon haare kanko na conviction woni yarde andi ɗon ɓe famodirta sa inni a naata e parti goɗɗo kono a okkan ɗum ɗa andi konti ko jabotoma to haare an wona conviction joguiɗa ka sa naata e parti fof na ɗum ko fewndo ɓe wonno kalaama fewno ɓe wonno kalaama mi handi si goɗɗo haalni joni alay sellum ɓe faala nadde IFDG kono a jonnelan ɗum ɗo a jonnelan ɗum ɗo ala jeen ko jabotoma ɗo tigi tigi on par conviction ɓenne ko par conviction taw hara ɓernde ma nde ƴetti wona yaar fi ya soode tum par matériel andi ɗum ɗon fof hara ko ya won toon hara faala ko ya won ka wonɗa to ma jarama gongore ko nodduɗa alan ko merci nayi merci hara bonne journée on faami haray min ko ɗum mi tori guiɗo fulɓe yo aru par ce que so wattanalila o perde 300 millions e tracteur o perde jama o nanon min de min a perdata lan 2 ans taw min ɗandi wona noon monema mais si yimɓe million no hoolima a suɓay ko wolata kon guiɗo fulɓe piiji goɗa wadde toon ɗi waɗtake nana ɗa yalta ɗa wola haalaji ɗo ɗi woletake par ce que million de personnes no écoutuma o waɗɗo photo grangan ɗo abumi noddama ñoƴƴu ka hoore ñoƴƴu ko wonkunɗiɗe ñoƴƴu ko koyɗiɗe waɗa demande Alpha Oumar Diallo ñoƴƴu ko koyɗiɗe nda ñoƴƴu ko koyɗiɗe a gra hami noddima hami ɗon ken ala famodir jari waɗu demande allo
waɗu deman jaari waɗu deman est ce que on faami min ko ɗum mari komo wallama sinon a perda tracteur perda ɗum a perda yimɓe ɓe jaari waɗu deman ñoƴƴi koye ɗiɗo eno ɗon ka fewno caméra ma ñoƴƴi koye ɗiɗo eno ɗon ɗum ko ɗum mari komo wallama ɗum mo wallan souvent ton jaɓutiɗingol ko woni wo est ce que on faami kala suttuɗo waɗirde hunde ka réseau ɗo fi mbuuɗi ñande mbuuɗi woni ala o ñoƴƴe koye koye ɗiɗo e ko won ɗon ñande mbuuɗi ala o o yahay min noon mi falama wolande RPG ala e fus ni siko RPG o lorra ara yilta ara big up merci joni daren ci awawa ena parce que passe jiɗi lanni Pops Columbus mon grand frère passe mon boss ça va allo assalamu alaikum allo walaikum allo salam jarama kono toon alhamdulillah on tigi no selli no sellira alhamdulillah rabbil alamin donc min ko mi naati intervenu gol ɗo haray ko o kaagiɗo fulɗo guɗe fulɓe min e hakkille an ɗen no mi famini noon giɗo pullo hina par ce que haray giɗo pullo no faala yahude ka RPG giɗo pullo ko mone o wondi ko mone o faala ittude par ce que o noddi siɓɓe makko ɓen o noddi liñol makko ngol ha o ronki e ronku ha joni jaabitagol mo no faalirano himo hawji o wondi e mone donc haray ko fiɗum noon mo inniri min e hakkille annen ko ɗum noon mo inniri mo faala yewde ka RPG c'est pas parce que haray ko tigi tigi o yahay o serva ɓen goɗɗum kanko tigiri mo andi ɓen ala ko jonnamo hay fus o leerɗo hiɓe mapodi e hoore maɓɓe mais o faala ko mone o wowliri quoi mi falama wolande nam